sobirabe sakirabe kala kikide dewfu tawe kubaruji nder yontere de denjambi joyidi kikide ha wakatire majum do radio on ne sait jamais ngade www.onessaitjamais.net ko bo njahe ha Play Store on keba application on ne sait jamais kubaruji nder yontere dum Amadou Baba Abubakar Modibo Arabo Bala Hajjawo Yasmin Ibrahim e Rufa Muhammadu Bingel Petel ngel yakata goroje chatude kubaruji nder yontere c'est hado radio on ne sait jamais be wallinde Shoaibou Gambo. Kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. Sobirabe gondiɗiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mi hofnion kala to gondon fu nder kikiɗere nde ɗo kadi wakkatire nde kubaruji nder yontere on jaɓɓama nda ko e kubaruji komin taskanion nder yontere nde. ha lesdi Cameroun nasande jemma mawde sare assemblée nationale jaɓi yite kuje ɗuɗɗe wulama noy tokkitingo kuuɗe ha taskaram hitande 2018 ha nokkure ndi en paman be Amadou Baba Abubakar daga berniwol Garwa nder kikiɗere ndeɗo. ɗum fondi amma ɗum waɗaka jaɓugo laamu ha Robert Gabriel Mugabe horejo lesdi Zimbabwe ɓawo ko soja en nanginomo joƴini ha saare wonde e bo o yofama kanko on woni ha ardungal leddi ndi ha jonta e ko pameten nder hunde bana nde jawabu nder kikiɗere ndeɗo. Kenya nder wakkatiji seɗɗa tan en tammi andugo to Uhuru Kenyatta gonɗinte horejo lesdi ndi ko bo suɓo mako salete be suudu tuginordu nyalade apndeɗo ha lesdi Kenya. e bo ha ragare kubaruji ɗi en keɗitan babirawo meɗen mo getteten mo somata mo en toranta jammu e juutal balɗe biyeteɗo Modibo Arabo Bala ha wakkatire finditingo ɗemgal fulfulde. Sobiraɓe on jaɓɓama nder kikiɗere nde ha kubaruji nder yontere jooɗe boɗɗum. Kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. On jarama bana ko mi wino on yontere salinde kubaruji meɗen e ɗemgal fulfulde waɗete ha wakkatire majum wato daga jamdi joweeɗiɗi kikiɗe e wakkati lesdi Cameroun e Afrika cakari on fu moɗon miɗo yelana on kikiɗere welde e nden bo on poti on keɓa application on ne sait jamais daga Play Store ɗum waɗama daga nyalade hoore biirɗo ha les e duniyaru fu to gonɗon on poti on keɓa ko bo on jaha ha dow lowre laylaytol ko bo mi wiya site internet www.onessaitjamais.net. yo puɗɗiren kubaruji meɗen be lesdi Cameroun miɗo wondi be Alaji Amadou Baba Abubakar daga berniwol Garwa to laabi ƴewnugo ɗo woɗi kam mi tammi en keɓanmo. Alaji Amadou Baba Abubakar a jarama miɗo yelanama kikiɗere welde aɗo ha berniwol Garwa lamorde diwal woyla lesdi Cameroun ha berniwol Douala hande ɗum weti be yende e non bo peewol seɗɗa noy jahargal hendu ha gal wakkere nde diwal woyla lesdi Cameroun. Assalamu alaikum Amadou Baba Abubakar. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Rufa'u Muhammadu mi yettima be hokkitirgu am boliɗe
ha amin ha garwa ɗum dabbunde ndungu timmi ha berniwol ngol ɗo kad ban wakkatire nde ɗo ban fajira be kiigiɗe mi wolwanta on jonta ɗo ɗum ɗo waɗa jangol ko ngam jangol man ha ngol gasa boɗɗum bo ɗum yahan ha lewru 14 en mbiyata lewru décembre ha yahan go lewru aranderu lewru janvier amma be man fuu ba hande ala ɗo ɗum ñalliri nangue ko watta degré no gas yaago degré 37 amma ban wakkatire mi wolwanta on ɗo ɗum ɗon nder keni dabbude ɗum ɗo waɗa jangol seɗɗa seɗɗa kaɗum hunde welde masin ban wakkatire nde ɗo ha berniwol garwa huloɓe gulɗum ko nande majum mi tammi ɗum wakkatire nde ɓe garta ɓe gillo garwa ban wakkatire nde ɗo ɗum fottanan ɓe ha gilla maɓɓe. sey mi taska kadi taskaram cembinka ngam warugo ha berniwol garwa nder wakkatire nde welde to Amadou Baba Aboubacar a yettama be wondugo ha wakkatire nde ɗo kubaruji nder yontere nyalade nde dewo daga berniwol garwa nder yontere ɗo ngulu waɗi ha sare assemblée nationale leddi Cameroun wato suudu famardu ha cuuɗi majalisaji ɗiɗi ɗi lesdi Cameroun nasande jemma mawnde ɗo hunde nde laati ɗum hunde hulninde masine Amadou Baba Aboubacar. nonnon Rufa'u Muhammadou ban a wi yende alamisa salide ɗo finan jum'are dedei jamdi 9 jemma majalisaru famardu ndu lesdi Cameroun en mbiyata assemblée nationale ndu jaɓi yiite kadi yiite nge ɓe anda ko sabbibini ɗum nge waɗi bonondaji ɗuɗɗi masin ha barikiji feere feere ha majalisaru nduɗo en andi ndu nyiɓama dow étage en mbiyata mbippu ka dalila majum mbippu tataɓu nayaɓu jowaɓu jeegow e jeeɗiɗaɓu kala barikiji taweteɗi ha ɗum ɗa fuu ɗi jaɓi yiite nder maji ban bariki na'ibijo majalisaru nduɗo en mbiyata vice président biyeteɗo Hilarion Eton ban babal ngal jam'iya SDF en mbiyata groupe parlementaire SDF babal ngal ɓe gurtinta lissafiji ceede en mbiyata direction du budget ko randi e majum kad barikiji ɗiɗo ɗi fuu maji ɗi nguli ɗi jinni kad yiite nge ɗum wallinde soje en be ñifoɓe yiite en mbiyata sapeur pompier kamɓe on kabdi ɓe ñifi nge ɗum waɗan jamdi 2 jemma ban wakkatire nde ɗo ɓe keptay ɗume sabbibini yiite nge ɗo ɓe ɗon gaɗa lignol en mbiyata enquête ha ɓe kepta dedei sababu maage amma gomnati lesdi Cameroun ɓe itti dedei hande juuɗe halluɓe masalan ban goɗɗo wari huɓɓinge ko nandi e majum ɗum fuu majum ɗum ittama ban wakkatire nde ɗo kala en ɗon geɗo ni hande lignol ngol ɓe ɗon gaɗa ɗo ɗum tammi wurtingo dedei ko sabbibini yiite nge ɗo ɗum hunde on mettude masin Rufa'u Muhammadou en andi assemblée nationale ɗum babal ngal kala ɓi lesdi pat hajanta ɗum babal ngal himɓeɓe en cuɓi en mbiyata député en ɓe kawtata ngam ɓe jarana en bojji meɗen ɓe gurtina charɗiji lesdi ɓe gurtina dedei ko laran lissafiji lesdi huwata en andi en ɗon nder lewru 12 ɗum wakkatire nde ɓe kawti diga yende salasa 14 lewru nduɗo ɓe kawtino ha ɓe puɗɗa kuuɗe maɓɓe dedei ko larani wurtingo lissafi ceede ɗe lesdi tammi hutinirgo mawrito jam hitande 2018. to Amadou Baba Aboubacar mi tampata ƴamol fahinni kadi noy kadi ɓe tokkitinan kuuɗe maɓɓe ha nokkure ndena ko bo lesdi Cameroun tammi nasugo hitande hesere 2018 wala taskaram ceede e ko nandi e majum. ko larani haala tokkititgo kuuɗe maɓɓe Rufa'u Muhammadou ba en mbi kuuɗe ɗo ɓe puɗɗinoɗe yende salasa 14 lewru nduɗo e bo ɗum laranino ngam wurtingo lissafi ceede lesdi Cameroun hutinirta mawrito jam en mbiyata budget hitande 2018 nden haɗarwol ngol wari feƴƴi kad ardaniɓe kuuɗe man en mbiyata membre assemblée nationale man ɓe kawti Kenya asawe ɗo ngam ha ɓe dawra dedei ko larani laabi kuuɗe maɓɓe kan nder sawariji ɗi ɓe gurtini ɓe tawi aran man ni babal ngal ɓe kawtata ɓe kuwa man en mbiyata hémicycle en ɗon dara ha babe ɗe ɓe kawtata man ha koromje taariɗe ni ɗo ha suudu majum ɗo kad babal man kam ngal wulay kad ɓe mbi dalila majum ɗo toni ɓe darni kuuɗe ɗo ɗum sargan dedei ko larani lissafiji ceede lesdi dalila majum ɓe ko'i anniyaji
altine jango ɗon no gasre lewru nduɗo ɓe tokkitan kuuɗe maɓɓe ɓe mbi kuuɗe ɗo ɗe puɗɗitan dedei ko larani kawtal maɓɓe man en mbiyata travaux en commission wato dedei ko larani geɓe feere feere ɓe kawta ɓe dawra ɗe fumaji ɓe darata nonnoon hawtugo ha babal ngal en mbi ɓe kawtata ha hémicycle en mbiyata séance pléniére kaɗɗon man fu wato ɓe potti keña ɓe tokkitan kuuɗe man ɗo jango altine no gasre lewru nduɗo en andi darnugo kuuɗe man ɗo ɗum sargan ko larani lisafiji ɗiɗo be haɗarol ngol fu ɓe mbi dikka ɓe tokkita kuuɗe maɓɓe en andi lesdi ndi ndi ɗon mari haaje dedei ɓen man ɓe kawta ɓe gurtina lissafi en andi haajeji ɗuɗɗi masin ɗon nder lesdi Rufa'u Mamadou en andi bana mawri man to jam ɗo nder lissafiji ɓe tammi wurtingo man ɗo ɓe tammi wurtingo lissafiji ngam taskango tamre kosɗe lesdi meɗen tammi ɗuugo hitande 2024 ɗum ƴaman ceede ha dedei ko nyiɓata daldal pijirle babe berle ko nandi e majum kadɗo fuu ɗo ɗum larani kuuɗe maɓɓe man ɗo kad ɓe gurtini chargol ngol dow ardungal secrétaire général en mbiyata wato bindano dedei ko larani majalisaru nduɗo biyeteɗo Victor Yene e Somba. yo Amadou Baba Aboubacar komi ɓeddata ha dow boliɗe ma kaddi hitande 2018 tammi fahin laatugo ɗum hitande nde cuɓi ha lesdi Cameroun ɗi fumaji wato ha ko larani hoorejo lesdi e non bo député en sénateur en e maire en ɓe fu maɓɓe e ɗum waɗete ha nder hitande majum e nden bo en ɗo andi ɗum ƴaman ceede ɗuɗɗe masine hani sey ɗum waɗa hiisa ngam taskaram cembinka banaka. Amadou Baba Aboubacar a yettama nder wakkatire nde be wondugo e amin kikiɗere nde ha kubaruji nder yontere daga berniwol Garwa. Mi yettima Rufa'u, mi yetti kala heɗitoɓe meɗen fu sey yeeso. non bo nder asawere ndi kubarol ngol wanci nder lesɗe duniyaru nder jayɗe fuu ko tawete ha leddi Zimbabwe ɓillaji ɗi soja en fondi nangugo horejo lesdi ndi biyeteɗo Robert Gabriel Mugabe amma o yofama nder asawere majum e nden bo ɗum ƴamimo o acca laamu ha lesdi ndi gal wakkere soja en e non bo ummatore pamen ɗume on woni sababu majum nder cimtol ngol Amadou Baba Aboubacar. ha lesdi Zimbabwe Robert Mugabe ardiɗo lesdi ndiɗo ɗo wontiri be saɗirma ɓawo nde o itti naibijo mako biyeteɗo Emerson Mnangagwa on man o tuumi ɗum be yaware nde yawi debbo mako debbo ardiɗo lesdi en mbiyata biyeteɗo Grace Mugabe ɗum jañani naibijo o doggugo lesdi man hota lesdi Afrique du Sud kat ɓawo ɗon soje en lesdi man ɓe turti ɓe ngari ɓe nangi Robert Mugabe man ɓe ngaɗimo ko en mbiyata en résidence surveillé mana oɗo ayne kat ɓe kolli bo na ɗum jabgo laamu en mbiyata coup d'état ɗum ɗo tokkiti banni majum ha yende asawe salinde ɗo ummatoje ɗuɗɗe masine gurti nder lesdi man ɗo ha nder berniji feere feere nder maji laamorde lesdi man wiyetende Harare ɓe mbi sey ardiɗo lesdi ndi ɗo Robert Mugabe sey o acca laamu en andi kanko on feni laamago ha lesdi majum ɓawo nde ndi heɓi ndimo maari hitande 1980 wargo jotta ɗum ciki duuɓi 37 Robert Mugabe oɗon mari duuɓi 93 wakkatire nde ɗo kat ɓiɓɓe lesdi man ɓe fuu maɓɓe ɓe mbi ɓe ngala haaje mako diga soje en diga wonɓe nder jam'iya mako biyete ka ZANU-PF kat ɓe fuu maɓɓe ɓe potti ɓe mbi ɓe ngala haaje mako wala ko ɓe girri be mako ni sey o acca laamu be hakkilo ɓe ngelay ɓe kutinira sembe ngam jabtugo laamu ha juuɗe mako kat bar wakkatire nde ɗo haala man kapat ma kaka hoti ha mako kanko on larata kadin to accan laamu on be hakkilo malla ma toni ɓe ko an anniyaji goɗɗi ko larani fitinaji ha lesdi Zimbabwe derɗiraɓe heɗitoɓe en tammilorago dow kubaruji ɗiɗo ha kubaruji meɗen tammiɗi wargo yeeso. yo Amadou Baba Aboubacar fahin Robert Gabriel Mugabe laati hoorejo lesdi ɓurduɗo jangugo nder lesɗe duniyaru fuu ƴamol cembingol kadi laati to gonga ɓiɓɓe lesdi ndi ɓe giɗamo ko waɗi ɓe muñata ha wakkatire nde laamu mako timma wato ɗo be hitande warande nde ɗum mari cuɓol ɓe foti ɓe cuɓa goɗɗo feere ko ngam bo ɗuɗɓe ɗo mbiya wakkatire majum to yotti ɗum debbo mako biyeteɗo Grace Mugabe on foti hosa laamu dow nayibijo mako mo o itti ha wakkatire ndeɗo en ɗo mbatani kubarol ngol hakkilo kadi bana ko mbiɗa Amadou Baba Aboubacar. Kubaruji nder yontere. ha
ha leddi Chadi nder nyawbe temere jowi e capande joweɗiɗi e joweɗiɗo temere tati e capande tati e tato on sekama nder mboɗirka hawtade be wallinde kawtal ngal dada sare horejo lesdi Chadi biyeteɗo inda Debi Itno nyalade jeslare ɗo sappo e jowi lewru jolal o yalɗiri ha suudu nyawdigu wiyetendu hôpital de l'amitié Tchad Chine ngam yettugo ɓe habdiɓe ngam lokotoro en ɓe leddi Saudiya ɓe jalɗira ha leddi Chadi e bo ɓe wallita ummatore ɓe man laati kawtal derke en julɓe nder lesɗe duniyaru wiyetengal wami salndu ndu leddi Chadi haɗo nder nyawɓe jaɓɓaɓe ha nokkure nde bakin temere jowi capanɗe joweɗiɗi e joweɗiɗi ɗum himɓe temere tati e capanɗe tati e tato on sekama wala ɓillaji goɗɗi inda Debi Itno yetti derke en ɓe e non bo lokotoro en ɓe sakko maɓe leddi Chadi waddi ɓe wallinde maɓɓe ha lokotoro en ɓe leddi Saudiya ɓe kawti ɓe kuudi nder mboɗirka e non bo o yejjitay lokotoro en ɓe lesɗe goɗɗe bana leddi Misra Kuwait Sudan Senegal e lesɗe goɗɗe nder ko ɓe kabdata ngam wallugo ummatore nder lesɗe duniyaru fuu. ha lesdi Kenya nder wakkatiji seɗɗa tan wato nyalade apnde ɗo on jawabu tammi andinego gal suudu tuginorde lesdi ndi haɗo majum mo horejo lesdi ndi biyeteɗo Uhuru Kenyatta foti gonɗine horejo lesdi fahinna ko bo ɗum tammi salugo cuɓol ngol amma fodde ko ɗum yotta himɓe tato mbarama ha wakkatire nde jaɓɓugo lundankejo leddi ndi biyeteɗo Raila Odinga nder ɓillaji hakkunde soja en e ummatore e non bo Raila Odinga holli ɗum horejo lesdi ndi on woni ɓawo majum be mbarugo ɓiɓɓe adama ha lesdi ndi. ɓaawo nde ɓe ngaɗino suɓo ɗiɗaɓo ha lesdi Kenya suɓo ngo gaafiɗo en mbiyata lundankejo biyeteɗo Raila Odinga saliyago suɓo ngo ardiɗo lesdi majum gonɗo dow laamu jonta biyeteɗo Uhuru Kenyatta feere mom yahi kamɓe ngurtini jawabuji man ɓe mbi on man kanko on hande heɓi toɓɓe ɗuɗɗe masine nder kase temere o heɓi kotta kase capanɗe jeenayi e jeetati kamɓe ɗon ndeni ɓen suklaniɓe dede ko larani haala suɓo en mbiyata Cour suprême ɓen man on tammi sahihingo suɓo ngoɗo kadi fodde ko ɓe sahihina man ɗo ɓe jaari kotta gullali nayi feere feere ha ɓen man darta ɓawo man dokka dede jawabu ko larani haala suɓo majum ɓe kolli ɓe timmini lartugo gullali ɗiɗo jango altine no gasre lewru novembre ɓe tammi hokkugo jawabu kaɗum tammi laaɓango en derɗiraɓe heɗitoɓe ɓe tabitini suɓo ngo Uhuru Kenyatta ko ɓe ittango ban ɓe ittino suɓo gango jeeɗaɗabre lewru août ɗum fuu majum ɗum tammi faamego amma yende jum'are salinde Raila Odinga lattiɗo gaafiɗo ɓawde o warino jahangal ha lesɗe nasara ende o warti ummatoje ɗuɗɗe masine gurti pottanimo ha daldal piroje ngam ɓe jaɓɓamo kadi yende majum ɗo ɗum waɗi luural hakkude ɓen man be soje en ha ɗum jañi ko watta mbaraɓe tato kadi Raila Odinga o holli wato dey fitinaji gaɗeteɗi a lesdi mako o wi Uhuru Kenyatta ɗo hutinira rikici nden bo warti jotta ɗon mbara himɓe en ɗon mbatani kubaruji ɗi lesdi Kenya. hande duuɓi ɗuɗɗi on ko leddi Sudan woylari wonay e nder jonde welde e non bo e maral muɗum ngam bo lesɗe goɗɗe hawtade e leddi Amerika haɗino ndi kuuɗe ɗuɗɗe nder luuɓe duniyaru amma ɓaawo ko ɗum itti konngol ngol horejo lesdi ndi biyeteɗo Umar El Bashir ɗo habda ngam bo lesdi ndi handi ummita e mardi mari ngam majum oɗo tokkitini waɗugo gilla ha lesɗe feere feere nder asawere ɗo nyalade nde sappo e tati lewru jolal ɗo o yalɗiri ha leddi Uganda haɗo o jaɓɓama be horejo lesdi ndi biyeteɗo Yoweri Museveni ko ngam ɓe bolway ha yeso jayɗe bo jagorɗo mo suklani lesɗe goɗɗe ha leddi Uganda andini nder boliɗe horen lesɗe ɗe ɗiɗi ɗo tawe haala ɓillaji ko waɗete ha leddi Sudan fombinari haɗo man leddi Umar El Bashir tumama be hokkugo balmi ha turtuɓe ngam bo wadda ɓillaji amma haɗo man kuuɗe ɗo tokkitini ngam yarugo ngewta narral yeso.
Kubaruji nder yontere. Halisdi Cameroon soja en nayo mbaraɓe to diwal woyla hirnange lesdi Cameroon nder asaweje caaliɗe ɗo ɓe gettama e non bo gawaji maɓɓe ɓilanama mangu ha wakkatire nde ɓe kositi gawaje majum ha cuuɗi nyawdigu to berniwol Bamenda ɓe yalɗirki bindowo ha jagoral denal salndu gendarmerie nationale biyeteɗo Jean-Baptiste Bokam. Soje en lesdi Cameroon nayo mbaranoɓe ha Baminda. Lesdi Cameroon anditi daraja maɓɓe yende alamisa salinde. Secrétaire jo dawla ko suglanta hala soje en gal yepre gendarmerie biyeteɗo Jean-Baptiste Bokam on man o yehi ha Baminda ngam hollugo daraja ɓen man ɓe ko'i gawaje maɓɓe ha suudu siwtare ha sare dofta kad on man o ɓilani ɓe médailleji ngam hollugo dedei daraja kuuɗe maɓɓe e bo dedei darare maɓɓe ha yonki maɓɓe rufi ha gallabi kuuɗe maɓɓe ngam faddugo lesdi. O yottini bo hande kofgol ardiɗo lesdi ha iyaluji maɓɓe. O wi lesdi Cameroon ndi fumari ndi fotti ndi sinkani iyaluji maɓɓe ndi anditi bo dedei darare maɓɓe ngam habdugo dedei dartingo de'ende e jonde jam ha nder lesdi ha ɗum janyanake ɓe yonkintako. Kubaruji nder yontere. Jagorɗo arandejo mo lesdi Liban fewni kalimawol ngol ɓe mbi leddi Saudiya on dolimo accugo kuuɗe mako e non bo o yalɗiri ha leddi Faransa be ƴewnandu Emmanuel Macron ngam bo ɓe ngida. Haɗo majum o andini horejo lesdi Faransa o tammi hotugo ha lesdi mako nder nyalɗe garande. Wakilijo aranomo lesdi Liban biyeteɗo Sadat Hariri ɓawde o matini o accino kuuɗe mako nayapre lewru nduɗo ha berniwol Riyad ha lesdi Saudiya kaɗum waɗino bolle ɗuɗɗe masin hakkunde lesdi mako lesdi Liban be lesdi Saudiya. Lesdi mako ɓe tuumi lesdi Saudiya ɓe mbi ɓen man on hande ɓillani mo si o acca kuuɗe nden bo ɓe ɗon nangimo. Lesdi Saudiya fewni haala man wi kanko be hoore mako acci e bo jonde mako nde o jooɗi ha muɗum kanko on yiɗi ɓawɗon be hoore mako o matini o wi o nangaka e bo ɗo jooɗi nde o yiɗi fu bo foti o hotan. Ardiɗo lesdi Faransa Emmanuel Macron on man ewnimo wi o wara ha lesdi Faransa kanko be iyaluji mako mana debbo mako be ɓiiko. Kadi yende asawe salinde ɓe jeehi ha lesdi Faransa man ɓe giidi be Emmanuel Macron kadi ha nder boliɗe mako kanko Sadat Hariri o wi nder nyalde garande o hotan ha lesdi mako lesdi Liban o tawete yende alarba ɓe tammi wadgo julde lesdi ndiɗo. O wi to yehi ton man o yidan be ardiɗo mari biyeteɗo Michel Aoun o tammi hollugo dedei ko larani laabi kuuɗe mako kad ɗum famanan en kadin o accan kuuɗe ɗo ɗum gasanna malla ko o tokkitan kuuɗe mako ɗum fuu majum ɗum tammi faamego wakkati to hooti berniwol Beirut ha lesdi Liban. Kubaruji nder yontere. On ɗo keƴita kubaruji nder yontere nder wakkatire ndeɗo daga radio on jamais ha application ji moɗon e non bo ha dow lowre laylaytol www on jamais net on gettama e watango amin hakkilo. Kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. jotta bo ɗum wakkatire nde jaɓɓeten no biyeteɗo Modibbo Arabo Bala ha nder jawleru ndu ngam finditingo ɗemgal fulfulde. Modibbo Arabo Bala a jaɓɓama nder wakkatire nde ɗo e bo nda bolwirga bisimilla maɗa. no hoɗi garbare jamma hande noddi buubu warɗo galo amina galo keŋe. derraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. derraɓe wondaɓe ɓe fedde meɗen caggal Afrique Média en ɗon mbiya en getti en gelanake bo kala batanɗo en hakkilo ha wakkatire jonta en ɗon gelanomo yonta hande moƴƴuɗo ngam majum bako wowa en ɗon mbaɗa jaygol dow fulfulde meɗen gam ɓiɓɓe men dontande ɓe andande en mbiɗon hande lombe nastande nder konngol ngol bana ko watta jeenayi sappo na da ir it indir o tirgo ikkikingo e noon an in titit ko nandi e maaji ɗum hande lombe nastanɗe nder konngol ngol ngam ɗe canja ɗe pamna hande boliditteɗo ko bolwowo wiyata
en bi bana hande kongol lotugo lot dum racine de verbe kañum woni asli kongol u ha lotugo man lo kañum woni dande helmere e non goragare mudum kañum woni feddirde walla hempejirde hande kongol ngam majum te en lowal lombe majum do ta awi hande ha kongol lot ta nasinan it lotitgo e non lotindirgo bana ha indir bana lotnugo hana bana loddugo hada lotirgo bana ha ir e non lototirgo bana ha otirgo lot kikingo bana ha ikinman biyen goddo do lota amma ba o lotay lot kikingo e non hande lotan be lotingo ko nandi e mudum lot tikitgo kan nga majum non to yontaji gonandi wakkatiji e di bi adama gollata gollal mudum walla huwata kugal mum do bo a wi an mi do lota dum jonta walla mi lotata a riwti badal non ta a wi mi loti dum yonta beji do wakkati chalido mi lotay wakkati chalido a riwti badal ngal bino da a wadi e non mi lotino yonta bejido dayi dum goddido sedda mi lotino mi gollino mi huwino e mi lotayno yonta dayido sedda a riwti badal ngal badda e non ta awi mi lotan dum yonta gonado junta e non ta awi mi lotat dum yonta gonado junta be mbi dum caltuka futa toro caltuka man kanka buri hande lattago sellugo har fulfulde ngam ta ariwtan ta awi a lotat mi lotat wiigo lotan ko besdi a en do hande dum sellay ha fulfulde hande labde ta awi mi lotat ngam ta awari riwtugo badal ni bi a mi lotata kanjum woni mi lotata a riwti badal badetengal ngam mandirlabe en bi en kimmidino robe fulfulde meden fulfulde dum wolde yasde e wolde on har windere dunde balebe nde maran hande lesde feere ko wata lesde no gas e nay kala lesdi fu on tawan fulbe don mari e limgal durgal en bi mobgal ko lima nder windere balebe man hande dunde balebe man do million temere e capande jeego e statistique dum nasara wiata hande lisafi be limi be kepti e fulbe ngadan million temere e capande jeego kadi na en famarbe to en daranake wolde ndende hokkan en ko gidden fu e wala lesdi ndi jabata mbolwa fulfulde a hebay jabotodo ma fulfulde majum e ngam majum en bi en jangunde en bindonde bindiran kala ande men daga durgol diga ledde nyawdigu ko nandi e mudum ngam dum bota hande leñol fulfulol e non bo burdum mawnugo andinago dina be woldema dum wonata famnata bi adama dina mudum en bi fulfulde to de alama de daylan to de dayli de ruyan to de ruyinde halkan to de majjibo hande pullo har woni fu jildorta ko pulaku en kid jangi fulfulde jangende pamende anden hande jofode e mbaydi mare nonde walorinde don mari dosde mare kadi ngam madderlabe en tido jangugo fulfulde meden ngam dontinen bibbe men wolde men e dina medden lapka e on gettama kobirabe wondabe hejititobe e chatal Afrique Media mi yetti on be watan go kilo jangde men hande do woni ragare hempijirde jangde men on gettama on beltanama ko dudi e non bo mi yejjitay yettugo hande Rufa'u Muhammadu bingel petel hawtade be Amadou Baba Abubakar non hajja hawa yasmin e non Amadou Sardawna hande mo de ay gilotodo ngam wallita hande fulfulde man e anden bo en kebi hande der weeyo en nastinder internet bi adama cengido hander internet der weeyo man fu o wañan o heptan hande noy fulfulde wolwirte e noy hande bo on sait jamais ko nandi be majum dum pelle cuklani de fulfulde on gettama on beltanama musiddo mon derlawo modon sehil modon bi'etedo Muhammad Arabu Bala mi yetti on mi weltake be modon assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa amina alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Modibo Arabu Bala a yettama e kuude e bo min do torane khairu jamu e juutal balle heba a waddana min kala yontere fu ande bodde belde bana dedo so fini bede so nange imama yamana anati hamdallahi kenge ngara tawa taliba yo sobirabe sakirabe wondidirabe on gettama ha kikidere ndedo wakkatire nde kubaruji nder yontere wari kerol on gettama sey yontere warande to jawmirawo jabi hokki en bawde e bawal fodde ko den kawten ha berniwol bertuwa diwal funangal lesdi Cameroun en tammi hebugo wato Syria hirde welde hawtade e Amadou Baba Abubakar Amadou Sardawna
e non bo ɗuɗɓe taske kadi ngam bo on tammi maɓɓitanego laabi heɓa on gadda boliɗe moɗon fodde ko nden ciwte jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kubaruji nder yontere.